Alhamdulillah, Mashallah, alhamdulillah, Allah ini dia alhamdulillah, dia Wood go. Allah can be doing go. Then you try. I feel as if go. I read the wood. Hot now how I go. And this I you. Dia go. You can dia Birnin ga birnin ayda mahau yang kau gua mahau yang kita haura wallahi to gua ini di surau jadi gua masih dulu wallahi oh jadi gua masih jok pendira non enak pendira jadi kali ji diga ikis pendira nah ya gua ada ya itu gua dan itu gua wallahi gua di sini bani ba alhamdulillah rabbil alamin ya tore wala ni alhamdulillah sayyidi yaw mi dala la wallahi to gwa yaw wala to netta ko ina tayen ana ku da juji wallahi to sayyidi ya kala ko wada dore ko wada gwa tay mo bismillah tay mo jay bismillah kuma wore gwa bismillah alhamdulillah sayyidi sugabe ma gwa sugabe wallahi to gwa sayyidi sugabe do ate kan pop gwa dan ko wote miske yitte be ko wote wallahi gwa kan wode be jaade ma gwa be jinma be jidan no wallahi non en fo yo Allah re jinni de amin ya rabbal alamin amin foti haalde kadi ko kulo Allah foti haalde ko ganduɗo hoore muɗum ɗeɗo geɗe fof Allah ne rokkuma ɗum seydi li minenne kadi min ñaaguimama yaafuya no feewi jooɗade min e yeeso kilifa ene mawna e nder ɗerɗe amen hen feewi kono Allah rokki min ngal gueɗal min ganda an ko Allah rokkuma e amen kono mbiɗen gandi kam minen Allah rokki min e ma ko min ngala hen yawre mbiɗen ñaago Allah no yallah junnuɗo ceerno ceernuɗo gonga e fenade ceernal sernaɓe waliyal baliyaɓe cikka moƴo defte jala jangga jima e ɗereji gila Allah waɗodiri men li Abou Samba Demba Abdoul Baya ene wonanimi ɓuural no feewi ko gandodiri men hebbiye ko kadi ene wonanimi ɓuural no feewi saabu ene wawno wonde tan kamɓe tan ɓe jiɗa min mi yiɗaɓe min ndenda jamanu kono woɗa ɗo ngakkiri min ha heewi ta mi wawa yillade e galleji he mi yiya mawɓe ɓe ceerno Abdoullahi Dawoud tabarikalla seydi li so tawi tan min jijjeece mawɓe ɗe no ngannduɗaa hidditanaaki min jogata ko coftal artude ɗo kadi ko Allah waddondiri me Abou Sambuɗi ko mbiɗen ndenndi ko kala wonaa ndima ge ñañaago ɗum ko baŋnge mum yiɗondirde sabu Allah nde kala ko gooto e amen ne waɗa e galle mum haala ni ɗum goɗɗo gila waɗaani ɗum ko yiɗondirde sabu Allah kadi teddule min teddinte hebbiye ɗe ko min dokkatee ko wonaa minen konɗo tan foti noon koko ɓuri mawnude ko foti noon Allah sabu ko yidde ko Allah waɗata yidde ko yidde woni hakkunde amen leydi ngol fof ɗum noon minen ene weeli min no feewi yo Allah junnan en ɗum junɗen hen balɗe kala ko foti waɗede e ko rimɓe foti waɗande ñeñɓe mumen ko min mbaɗanama ɗum ɗo eno yaaten min mbaɗanama ɗum ɗo e heddi e fof sabu ñalawma min nanno leydi ndi ena ñalawma o suwa artude ko aset min nanno leydi ndi hande ko alkames Allah ne andi wona haala ñeeño sindo wona no ñeeño ene jogii rimɓe ɓe ɗen ne gurdam ha heewi min tawi e galleji heɓe kala ko min foti waɗanede min mbaɗane kadi waɗiri e ngannduɗa hoore maɗa fayida e teddugal
so tawi noon wuro moƴƴaade ladde holnata kamɓene kadi wonɓe ladde ɓe so neɗɗo ari e galleji taani fewna haa feewi kala koɗo ma garɗo bisme kala pasa ma garɗo teddine ko ɓe ngattuɗa gaaɓe neɗɗo sono ɓire ma woda ɗo lali ɗanniɓe ɓe ne ɓira kono aɓe jogii to ɓe lali sabu ɓe jogii ɗum gacciri e galleji yo Allah juutnu ɗum beltima seydi lir joni noon on jarama no feewi gonga mbiya musam kuuɗi hoore ngeloba wona koɗo e nangue ɗaccaɗiɗa kuuɗi dokkal hakkude makko e Oumar Samba ɗum ɗo wona afo wona ganduɗa yiide ɓinguel jinne ene hulɓina jiiɗo o e kalanaɗo fof ujunnaji 40 de ne jettima Dia Oumar Samba en diwdi noon mbi Abou Samba Buuɗi albarka keddori ɗen ko duwodirde min mbi yo Allah junno judda hen balɗe yaadendu ɗumen e ɓesani suddiɓe ma yo Allah juunu yo Allah newnanen Allah uddita yannata kadi ko jawdi wuro nden nden ɗum ɓesguji men e barke Allah min beltima no feewi tan Daoud on jarama no feewi tabarikalla joni noon ɗum ɗo min ñaagimo duwa kama ala ka mawɗirade tan Abou Youssou arti tan addante hucci min komin commi e tan ala jabu tan jabu ngal ɗum ko dawaran mbaɗi jabu tan ngal to dawaran mbaɗi seydi min beltima no feewi nokku duwa enen fof nden jonani yaasi wallahi enen nganndi ɗum jiɗanten koye men gonga kono Allah ɓuri anndude ko moƴƴi e men yo Allah waɗa ɗum amin ya rabbal alamin kala ko jogii en fulol yo Allah won heen keew amin ya rabbal alamin kala ko waɗi nafoore amin yo Allah lamɗo hokku en amin amin jane dendagal musidɓaaji amin ya rabbal e jaayi yaay amin ya rabbal jaayi nabil Mustafa e onon ne ko goɗɗum amin ko fayi bismillah amin ya rabbal seydi amin amin fayi bismillah amin amin ya rabbal amin sallallahu alaihi yo fatiha fatiha law salatul fatiha salatul fatiha wonande bawɗo ayatul kursi wonande bawɗo ayatal kursi Allah jaɓane yo Allah jaɓan en amin amin آمين آمين اللهم افتح لنا آمين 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 يا رب آمين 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 اللهم صل على سيدنا محمد آمين لنا أقوال الخير آمين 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 اللهم صل على سيدنا محمد آمين آمين الهادي إلى صراطك المستقيم آمين وعلى آله حق قدره ومقداره آمين بسم الله وملائكته يصلون على النبي آمين يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما آمين صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم آمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون آمين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين yo Allah jaabo duwa amin ya rabbal alamin Allah seydi min beltima no feewi Allah jarama esa min beltima no feewi Dia yo Allah junno yuɓɓen hen hande ya barke Allah e nelaɗo min beltima ha no feewi yo Allah rokki en kadi yiɗde moƴƴere kadi yiɗde nalɗi jaam yo Allah wat suturu seydi hani jaam armo patron maɓɓe wallahi mo wawum Dia alhamdulillah jeyno kay to kawko joni salminiri gal ɗo min gandoyi wallahi mawɗum jam